musidɓe tedduɓe min calmini on to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde kala e dunde Baba Adama he ko Amadou Sow salminto on artiste comédien gonɗo e série Fanta ko kañum ari hande kadi vraiment yewtidde mon e kadi haalande on ko ene faate série Fanta e holno ardi gila umma ha joni holto tolna hol caɗele gonɗe hen e hol beele momin dañi hen e kadi hol namde kadi ɗi ganduɗa hoorema yimɓeɓe ene jiiɗi namdade ɗumen e kadi hollo retour aji minen ɗemin dañi e weltare e yimɓeɓe ko ɗum piɓɓen hamde vraiment arde émission mo ganduɗa hoorema caggal ndo puɗɗiɗen premier men saison gasi gartuɗen e deuxiéme saison ene foti jooɗoɗen mbadden e bandiraɓe yewtere kamɓe yeɓannoɓe pamminenɓe hol sababu série o e kadi kalnenɓe kadi hol to piɓɗen faadi ko ɗum addi en ɗo hande jooɗa ɗo e Yella TV pour famminde bandiraɓe kene faati e série o e holto yarata e hol kadi ko hoto paaɗen quoi. ay ko tagi min mbaɗi créé série o ko minen komin artiste en ko ɗo e Ƴella min goni min ɓooyi e théâtre sa ƴeewi Ƴella ɓooyi e théâtre ha hande to wona ɗo hande jamanuji ɗi série ene jeeya e ganduɗa hoorema ko dowlinta artiste o par ce que ɗemɗe kewɗe ene mbaɗa série ji enen haalpulareɓe eɗen naati hen mais heewani sa ƴeewi ko banggue Dakar to jumumen hay haalpulareɓe wonɓe hen ɓe ko toon goni mais minenne kadi ga e banggue Fouta ɗum tagui min ummade wiide minenne yomin daro komin artiste ɓe ko artiste ɓe fof mbaɗata ko ɓurani min wawde ɗum minenne min kolla renndo ngo hamin mbawi kene faati e banggue série ji par ce que koye théâtre traditionnel o min gonno spectacle uji en e théâtre uji téléfilm aji en scénario ji court métrage uji en mais min naate long métrage uji ɗi ko hikka presque min naati hen vraiment gila fuɗɗi yimɓe hewɓe jeeɓi série o mbi ene belti firti kadi neɗɗo wonto tolnoɗa e liggey ma il faut peesa hoorema sa peesi hoorema nden gandata an ko gonɗa to gummiɗa eto tolniɗa eto kadi piɓɗa yaade janggo e janggo min jotti noon min mbi il faut ko jamanu o naati ko il faut naatine ɗum kollen rendo ngo enen ɗum ɗo ko watte ko eɗen jogui mbawka mum hayso doole ngalani eɗen jogui mbawka mum ɗum addani min nadde e série min mbaɗi créé série mbiteɗo Fanta. somi welami mi wiya banggue série o hande o e nder rendo men série o woni série mo ganduɗa hoorema ko jeeɓeteɗo kadi ko série baɗɗo fayida eyyi série baɗɗo fayida mo ganduɗa hoorema kadi to jiita ɗo mbiɗa wiya toujours yimɓeɓe kala ko liggoɗa e aduna ƴeew nafde e liggey ma o bandiraɓe ƴeew nafdeɓe e liggey ma mo liggoɗɗa o minen noon komin artiste ɓe hande o min daɗi série biteɗo Fanta série biteɗo Fanta o wonko haalata ko yiyama ene wuura e aduna he par ce que ɓe mbi joueur théâtre comédien kanko o soynoto ko to woɗɗi to yimɓe jiita o soyno ko woɗɗi o haalane yimɓeɓe holko fiɓɓi arde walla o daara rendo ngo o yiya rendo ngo ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo koko feewi walla ko foti rentinede rendo ngo o ƴeewa wadde ɗum minen sa ƴeewi série Fanta o koye ɗum min goni par ce que Fanta ko suka debbo mo ganduɗa hoorema kañum e bamum gondi hay batti ala ko mankirimo e galle mabɓe omo ñaama omo yara omo ɓorno omo jangga omo dawa e otoji omo jippo e otoji e nder hen to woni ɗo mais wuuri caɗele ɗe holkoɗe goni
caɗele debbo suko debbo ganduɗa hoore ma ene foti wellitede e aduna mais suko debbo ko guddaɗo to uddaɗo noon e nder hen babiraɗo sikkata ko ɗum woni ko addantamo janggude mais neɗɗo kala ko gudduɗa ɗum ene waɗi saaha goppitamo o yaada e sehillamu makko o yahata woɓɓe gara e makko ɓe mbawa wussodirde miijoji mais babiraɗo kañum ni Allah e mum yidde jangde sikkat tan ko uddudemo woni jangde nde e nder hen jomum so yalti do fanta yalti nde ɗum sagi dañi caɗele caggal mum yama woni yinnoɓe fanta ɓe ganduɗa hoorema ene kalan ɗum fanta mais ene wawi fanta salo ene wawi fanta jabbe ndo yalti nde tan ɗum sagi wajiɓe ɓe mbaɗi hen profito mbaɗi fanta ko mbaɗi ɗum ko eyi ko ɗon yarate taw ɗon yarate e nder série o noon ko kaalowo ko ganduɗa hoorema koko waɗi fayida ene haala yidde omo haala kadi hande gonka men hakkude jinnaɗo e ɓiɗɗo omo haala kadi gueɗe jurminiɗe foof ene fiiɓe arde e série o wonko jiiɗon hen wonko ganduɗa hoorema kadi koko aroyta après ɗum noon hamin mbi on tan yon battu haqqille ƴeewon série o quoi ay minen tomin goni ɗo kam sa wi caɗele kam caɗele minen caɗele gondi par ce que ko fotino série hay théâtre uji men traditionnel ɗiɗo ɗi mbatten eɗi mbaɗi caɗele mi wiyanima noon mi haalnanima série théâtre traditionnel oɗo mo mbatten walla téléfilm aji traditionnel ɗi mbatten ɗi a fuɗɗoto scénario tan gaynirama ɗo aɗa wawi tournedemo balɗe ɗiɗi o gasa walla balɗe tati o gasa mais série ko ganduɗa hoore makko continuité ko ganduɗa hoore makko ko juutat saaha foof a yahat même a hen hunde so oɗon saison gasi kadi kebla saison goɗɗo naata e ɗum ɗon firti koko hunde musde kadi a waɗa casting woni hulɗum a eroto erango wonde kala jiɗɗo wadde participer e série o so jomumen gari gummoto ko guure ɗe jiida soɓe gari il faut dokka jomumen transport restauration il faut ko ñaami ko jari mbaɗe il faut kadi dañane to goni caɗele ɓole goni e série wadde série hande ha théâtre hande eto gonɗen ɗo ko yidde tan nangui min hen mais wona mbawka yama e nangoɓe hen par ce que mi wima ɗo hen joni casting série ji ɗiɗo a waɗat casting woni holɗum a weddoto erango sa weddima erango mbiya kala jiɗɗo wadde participer e série o yo ar so ari cuɓoɗa e ɓeɗon ɓe ganduɗa hoorema aɗa heɓtini talent mumen e banggue théâtre mbaɗa ɗumen e série e ɓeɗon noon soɓe goni ɗiɗo walla nayo walla joyo walla jeegomo ɓeɗon foof so tawi ɓe gari pour wadde série o il faut jogonoɗaɓe toɓe goni toɓe mbawi il faut jogonoɗaɓe ñamdu mabɓe il faut jogonoɗaɓe yardu mabɓe il faut jogonoɗaɓe kadi kala transport mabɓe ɗum ɗon foof kadi e premier he en gendi ɗum kadi en mbaɗi ɗum wannani en wawde mais wanni en ko eɗen jiiɗi wonko wone men jiɗɗen ko hollude renndo ngo sen kollani renndo ngo ɓe gandata eɗen mbawi ɗum ɓe cikkata ko woɓɓe ɓe tan mbawi ɗum tagui en nadde premiére saison koye men ɓeɗo artiste ɓe jiiɗon e série ɓe koye mabɓe ummi deuxiéme koye mabɓe ummi e nder hen kadi caggal mum eɗen dañi ɓe ganduɗa hoorema kadi ko mbatten ko ene keptin ɗumen ha ganduɗa hoorema kañum e hoore mumen noddi en mbi vraiment ko mbatten ko hamin keptini ɗum hamin beela ɗum vraiment ene weeli min mbaɗi hen juuɗe mumen suka ƴellanke mo ganduɗa hoorema ko moƴƴo ko ganduɗa hoorema kadi conseil ji mumen tan ene jonanno min ala ko haali noon waɗi junggo e poos deuxiéme saison ko kañum watti hen junggo mum troisiéme saison kañum watti hen junggo mum yimɓe mbawi yaade toon mbaɗi 4 jours de tournage ha 5 jours ni de tournage Kassari e Bottari e Hirande foof e koko wallinno équipe o ko wawi wadde ɗum dépensé sinno wonano ɗum ne mbiɗa andi ne wawi équipe o wadde hen pour tournirde 3e saison mai septembre sinno wonano ni kanko wona jiɗɗo inde makko haale o waɗiri tan ko sibbo Allah mamin gurnimo ɗo min mbiya ko kaari waɗi hen mais o ɓuura yidde ɗum vraiment ko ɗum ɗon tan yimɓe mbi he ɗum woni caɗele kadi série o il faut namdi ko moyen namdi ko ballal namdi kadi ko moni fof waɗa hen junggo mum kala mo ɗum welata waɗa hen junggo mum ene namdi kadi des publicités
des publicités ene namdi des publicités eyyi publicité ji ɗi ballatuma so série o no doga gara filmaneɗa placement wadde e série he pour yimɓe mbawa yiide ɗum ɗo ko publicité kaari janggo min jahata bidi kaari min cuuriya annene mo goɗa kokkuɗa équipe o wawa wallitirade mais ɗum ɗon foof suwa ene yiiɗa mais suwa tawa ara ko ɗum ɗon woni caɗele ɗe ganduɗa hoorema hande série ene jogui probléme ay mbiɗa wiima tan erago min mbaɗanmi bandiraɓe ko hande o artiste ɓe banggue théâtre e foof ene namdi ballal kadi jeeya koye gonka men sa ƴeewi hande théâtre jeeya ko hunde findinore hande ene weltina mawɓe men ene findina sukaɓe men ɗum noon woto yeeb tan kaaɗa hen ko jiiɗa aɗa yeeɓa e jooɗi e télé ma ko aɗa yeeɓa quelques minutes 15 minutes ɗum ɗon kadi namdi ko moyen kewɗo aɗa yeeɓa ɗum 15 minutes beltoɗa mais ƴeew namdi ko balɗe kewɗe de tournage namdi ko feere kewɗe tagui noon mbimi kala mo ɗum weltorto yo waɗi hen jungo mum banggue scénario miijade tan holno série o yarata ɗum ko caɗele a ɗanta ko jamma koye ɗum gonta banggue réalisation ko caɗele banggue montage ɗum ɗon kadi ko caɗele par ce que namdi ko calcul ɗum ɗon foof neɗɗo o waɗanma ɗum hokkuma ya yeeb ɗum tagui noon ɗum ɗon ene moƴƴi annene so tawi wonko joguiɗa aɗa wawi wallidde oɗon ballita ɗum ay won artiste ɓe men ɓe ganduɗa hoorema e banggue Dakar to ene daña ɗiɗon occasion ji mais ga e Fouta ballal ngal ne manki eyyi ga e Fouta ballal ngal e ngal manki eyyi mbiɗa sikki kadi safara fuɗɗorto koye fobre saɗa safra lekki puɗɗortoɗa koye fobre walla saɗa roosa lekki puɗɗortoɗa koye fobre yoɓe gar to foɓɓe ko ga woni fobre nde Fouta o ga won artiste ɓe wonɓe ga taw ko dilloɓe e théâtre eɓe jogui moyen mabɓe ɓe balla sukaɓe Foutankoɓe par ce que ko findinoɓe sukaɓe ko weltinoɓe mawɓe eyyi yoɓe ballu yimɓeɓe foof mais yoɓe ɓuur tellade ga e Fouta o ɓe balla sukaɓe men Foutankoɓe beela aaro ene wasa mayde ga par ce que so aaro maayi ga henna firti ko abbuta ko woni Dakar ko so abbima ko woni Dakar ko firti foof mayro eyyi ɗum tagui noon kala joguiɗo hen mbuɗu mum e joguiɗo hen buɗɗiɗo mum e joguiɗo hen conseil moƴƴo eɓe ñaaga yoɓe gar ɓe mbatta hak juuɗe mabɓe eko yimɓe mbaɗata ko idée yawaka wadde hen jungo mum yawaka gueɗe kala ko ganduɗa hoorema eɓe gandi ene moƴƴa e yimɓeɓe ene moƴƴa e équipe o ɓe balla ɗumen matériel foof par ce que ɗum ɗo joni dogata koye Ƴello TV kadi ko scène mo ganduɗa hoorema jibinama ni sa ƴeewi heɓani hay duuɓi ɗiɗi mais hande o ko weltinta e bani adama hay goto andano foti ko moyen watte hen ɗum noon kamɓe weltortoɓe ɗum ɗon ɓe yoɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe hano hannirta eyyi ɓe ngala doole ɓe kañumen eɗen mbi kadi vidéo ji ɗi ɗi jeeɓete ko YouTube ko hande saɗani hanko ordinateur mbatta jeeɓa YouTube mais hande ko portable goto min fof ne jogui portable saɗa jogui portable so tawi aɗa jogui YouTube application YouTube yiya nder toon binda Ƴello TV sa windi Ƴello TV tan Ƴello TV arat e nder hen naata hen on bindol boɗol gonɗoɗo ngol ɗon ñoƴƴa bindol ngol ene wonde hulde nde nden woni kala ko Ƴello TV wawi wadde e scène mum soko théâtre mum soko goɗɗum e goɗɗum mum ma aray ɗum ɗo ma kadi tinnoɗa jeeɓa ko jeeɓoton ko ne wallita e yimɓeɓe ala ko bonnantoma tinnoɗa jeeɓa vidéo ji ɗi jeeɓa foof kadi sa yeeɓi mbaɗa hen commentaire andi ide ma holno jiɗirɗa yimɓeɓe so tawi wonko manque wonko foti ɓeydede hen wonko ballita yimɓe hen ɗum ɗon foof mbaɗon hen ɗum ɗon noon ko ɗum ɗon tan woni. Assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe mi salmini mono kala inde yettode calminali gonɗuɗi teddugal ɗi ndeedi ene haare ene waare o ko guiɗo mon sehil mon Ablaye Fall gorko moƴƴel folo Dande Maayo waɗowo maggo théâtre Pulaar e nder ɗo e Ƴello TV mi salmini on no feewi to min jarata hannde e golle amen série Fanta woni momin
mbaɗi premier saison mi salmini on no feewi moƴƴere Allah e moɗon bandiraɓe yettere Allah rôle mo ƴettumi o ko ganduɗa haalata ko théâtre ko babiraɗo o sikku ko joguiɗa fof no yona ha mbawa jogade miijo wiide ɓiyamo o wawa hebde hay hunde saɗede aduna so heeɓima o yalta galle nde tawno yaltindemo galle nde wona suwa kala ko wawno hebde aduna yaltindemo galle nde wona feere heewi noon enen neɗɗo heɓata mbiyamo yaltu galle so yalti to fayi to so gotol o dañño ɓiɗɗo mi sikku mo e dañode goɗɗo wono ɓiɓɓe ɗiɗo beele so jagganoma kanko waɗama e galle he hakkille artirama en wawno hadde ɗon e wasiyade yimɓeɓe tan so tawi woodi ko kewi wona nangude ɓiɗɗo ne yalta ɗum galle ɗum ɗon woni ko ganduɗa wawa haalade nder théâtre kono kam no wawi haalede e pardani so tawi ɗum ɗo kewni en poɗɗon ko jaggude mbasen yaltinde ɗum galle saabu so yaltini ɗum galle on wawi jibinde on wawi waroyde so wari ɓiɗɗo kadi ko ar ndeke noon ko ɗum ɗo woni ko puɗɗima ko jogade miijo e yawtande hen yimɓe no fewi aduna o fonta yaltude ko fonta janggat kala ko on namdi e aduna omo heeɓa kono noon Allah waɗi koɗo ƴetti reedu holko ɓuuri musema reedu he tan komi anda hol baɗɗomo kanko kadi o anda baɗɗomo ndeke noon so tawi neɗɗo yeehi ha ƴetti reedu ene foti andude hol baɗɗo ɗum ene foti andude hol baɗɗo ɗum ɗum tagui mbimi fonta il faut o yalta kadi ko yummakko no adiri ni garɗo fof wi ɗum bisimilla ɓenne ndera moon toon e on saaha so woni hen reedu kamɓe fof ndendi ɓe ganda baɗɗo min mbami noon kettindemo galle ɗum waddi suwa ƴettude min yo yaltu galle o pour min ko kanko yummakko gondi ɓe jaɓani haalde hol baɗɗo reedu ɗum tagui ƴettude suwa yo yaltu eyi ar hanki ene weeli kono ne heddi nde tawno ar hanki ɓuuri wadde liberté sahla mbiya ar hanki aɗa luuɓe sukaɓe rewɓe ha heewa jaron mbaddi hen foof hande heɓata ko hanki yimɓe fof no kuccite ar hanki o kono ko peeje ɗe gonɗe ngala ha aro wawa yaaj hande peeje janjoje aro no goodi moye no goodi kono ko juɗɗe gonɗe jolbani no hanki ni par ce que hanki juɗɗe ne jolbi aɗa yiya neɗɗo ne yaa luɓama saren ma wiyamo yoɓe jaa ɓe jaa wuuro naggam itta ɓiye dokkaɓe yoɓe jaa beele ɓe gona hunde hande ɗum ala a waɗat hunde ha gayna ɓuuri hewde hen woni ko kewɗe nande ko jokke golle noon mbawa jokkade kadi e juuɗe ɓole minen tagalde filti min mbaɗat ha série o wawa wonde so tawi anne an jeeɓowo a weltima e nder série o dañi woodi ko nannuɗa hunde minen kadi min mbawa continde ko ɗum woni ko walla tan ar hanki ɓuuri webde e ar hande ar hanki yimɓe no duusa ar hande noon hay somo duuse Fouta yiyani Fouta kam yiyani duuso ar hande woni tan ko toon de gara ko wayi noon e leyɗele teeru kono gaga kam bondi Fouta o jooɗi ɗo wona duusaɗo min ganda noon holko saabi kamɓe ɓe keftinani wonɓe ɗo ɓe e wonɓe toon ɓe fof goto jimmi wiide bandiraɓeɓe sinno ko sago kala jibinaɗo arat ko waliw ɓaade heɓani wonde annabi wona waliw walla wona kam ceerno nanaɗo yooɓe gandu kadi nalanke ko Allah waɗi ɗum guilo arani ko ƴiƴam wonata wona min weela ala neɗɗo welatake wona nalanke ay no donkirɗa welede gona waliw ni ko noon donkirta welede gona nalanke ko Allah waɗi ɗum ɓandu neɗɗo o min dewrani e nalankagal sibabude ha neɗɗo yiya hamin pewno ko boni ala min dewrani nalankagal ko wadde ko fewi Allah waɗi min ɗum yimɓe ɓe jaɓan min ɗum ko Allah waɗi min nalankoɓe nalanke wona hunde nde ganduɗa mettude walla hamɗide ɗon yimɓe ne donki famde sirti Fouta soɓe jii nalanke tan pour mabɓe ko ɓoccode nenaya mo yiɗa wonde nena ɗon noon haw furtoya ɓe mbiya hamin ganduno kaari wonat tede fuɗɗotode a wiyanimo o wonat mbiɗa ko ɓocca hamin ñaago yimɓeɓe ɓe gacci ɗum so tawi aɗa woni e galle ma aɗa fiina aɗa dawa ko galle ma fuɗɗawde so gayni ma gayna golle galle ha gaynade fuɗɗawde he nalankagal ngal anne sa wallani mum moftu hoorema min ko gonga komi nalanke kono wonko mi yahani an a wona nalanke kono wonko jaata en plus min nalanke komi yahata ɗum tawa kadi ne harmini tawa an ko jaata ɗo ko ne harmi min nalanke ko jahmi ko nalankagal ngal tan kono joɗɗa mbiya komi ɓoccode janggo e jaam so Allah addi jaam mbiyami anduno o wonat ayi ala wona gonga a jaɓani haalde gonga mbiyata ko o petti kam
pour minen poɗɗayde ko o betti kam min jiɗi noon ɗum iwa min jiɗi ɗum no feewi so ɓiye woni nalanke ko gonga enen a haɓane muɗum aɗa yiiɗi ummo toon woppa fay bangoɗɗo kono so hino hankkadi ha hasi ala ko woni mum sona ƴiƴam nalankagal wallumo e peeje e needi haw wawa firtude e duwaw saabu min mbawa yaade caggal duwaw jinnaɓe ko ɗum woni ko mbasiytomi bandiraɓe ɓe yo tinno balla yimɓeɓe e duwaw goppa yiide neɗɗo tan wiya ɓoccode nana ɓoccode wonko woni par ce que ɓoccode toñña hunde ɗum ɗo woni ko jinno waƴade bandiraɓe yo gartir hakkille mum e oɗon côté no feewi hande darowo Ƴella TV so yi seeno no wayni somo jogui miijo yidde wallude sikki o fota wiide ni holko jiɗɗon wallede saabu andat holko foti waɗede te tawno mo yiiɗi wallude ewo hande o yi kaɓirɗe teɗe puɗɗi ɗo ha ɗeɗe gari ɗo eɗe cohli ɓeydede o yi nalankoɓeɓe rewɓe hen ha hande ɓe ngala hen hay 1 centimétre ene wiya ɗum ɗo ko mbuɗu ɓe poti wallede ndehe noon ko min poti wallede ha wona ene heewi sirte ko wayno publicité ji moɗon gaddon min jagga hen junggo min mbawa hebde hen hunde min mbawa wonde hunde saabu ko publicité ji ballat min mbawa wadde financé kadi komin mbaɗata ko minen noon hamin ñaagui bandiraɓeɓe yo mbaɗa hen junggo munen e chaine Ƴella TV o no feewi Ƴella TV o ko inde kono ko diwan o foof rendi ko haala mbiyo mbimi e mbimami kamɓe dendi seeno noon en tant que Ƴella ɗo o wiya Ƴella TV kono ko enen diwan mum dendi kala daaro hen welto hamin jiiɗi waɗa hen junggo mum no feewi beele kadi goɗɗum wawi wadde série o eɓe gandu oɗo équipe o wona équipe joɗiɗo Ƴella tan pour wadde série ɓolo ala sa welama mbiya ko dinguiral équipe o ɓuuri wawde ko wayno jalnika spectacle ɗi ganduɗa ene famɗi e diwan oɗo to yahano mais so tawi yimɓeɓe mbawi wadde amen contact nodde min e nokkuji munen min garat munen no feewi nde tawno kadi ko ɗum min ɓuuri wawde sa ƴeewi Ƴella TV ma taw toon jallikaji kewɗi nen toon ewo sa noddi min yeru somi so nodduɗa min garat kala ɗo mbawɗa noddu min e diwan o invite ɗa série Fanta tawata ha toon holluma wona série oɓolo wawi ɓuuri wawde ko jalnika nde tawno kadi sukaɓe fuutankoɓe cohli noddede ene cohli noddede noddoɓe yimɓeɓe ko fuutankoɓe hay goto noddaji neɗɗo caggal leydi tawi o woni ko nokku teeru a tawat lasli makko yummum bamum hay joom suuru makko ɗo waɗi ko Fuuta nde sa noddi fuutankoɓe kadi ɓurta yiide fuutankagal ma tawi ko gonga jorɗo kon jiɗɗen sa noddi fuutankoɓe toon jeeyata toon fuutankagal ma mi wiyani noon sa noddi goɗɗo yiyata fuutankagal kono kadi lamgal gonga ngal ɗum woni ko Fuuta noon bandiraɓe sehilaaɓe min mbasi on série Fanta nen ɗo yaaha en plus kadi min payi koye 2e saison mbatton hen hakkillaji mum no feewi gandon toon ɓuuri hulɓinade 30 janvier inchallahu rabbi 30 janvier inchallahu rabbi hawrata koye aset woni samedi ko nden ɗum waɗata tinne mbatten hakkillaji moɗon e oɗon série mi salmini on bandiraɓe sehilaaɓe mi salmini moni kala inde mum yettore mum pawɗo darde Ƴella TV min ko Basirou mbiremi jetteremi ko Thiam jeyami koto Ƴella Palel Dane Maayo jomi ko yi série Fanta caggal salminago alhamdulillahi rabbil alamin Allah ɗum waɗi caɗele mais juuray caɗele muɗum ene wayno hono juura no fewi kadi ɗum ɗo no fuɗɗete nde komin yimɓe seeɗa min gona yonɓe mais ko ɗumin jeeyi hamin dokki départ nde min keeɓi yimɓe hewɓe abbitiɓe e nder hen jiiɗi nadde hen so banggue koɗanɗa men ɗeeɓi wawi muuse no fewi maaro ko so yimɓe gaare ma tan a ƴeewat wallodirde mumen keñña ɗumen e ma guiɗi jiidi hen hoore mum janggo mbima haari ɗumen kono ɗum ɗo eɗum muusi eɗum waɗi caɗele kadi ko hunde ɓuurani ɗum muusi ɓuurani ɗum wadde caɗele ko surtout ma noon acteur ɓe c'est kamɓe fof ɓe potani niveau ene waɗi hen so gaari ene gandi tan ko gaari ene waɗi hen noon so gaari ganda ari ɗum ɗo noon ko fijirde tan fijirde yiɗede dañede hunde ɗum ɗone kadi min nanguiri hen ko yidde dañde hen hunde min nanguiri hen komin fuutankoɓe min nanguiri hen ko yidde wallede min nanguiri hen ko yidde ɓamtare e yidde ɓamtude ngal ɗo ɗemgal ha ngal yaara yeeso alhamdulillah kadi waɗi gartam
e won wiinoɓe min cuutiri ko cas min jondir nden kono firtima tuggi nden faare hannde gila min cuuri ɗum ɗo so Allah min jeeya hen caggal kadi min jogorani yeeƴade hen caggal ko yeeso tan min payi kadi min mbaɗi hen avance ni min jeehi yeeso e wonno min gonno tan yimɓe tata yimɓe nayo mais alhamdulillah hannde min janti hewɓe ko abbiri hen wadde firti gollal ngal ko ngal moƴƴi so gollal ngal moƴƴani mi sikki hano so min mbawi dañde ɗum ɗon aha alhamdulillah sabu wonno min pujirno miijoji ɗiɗi tan kono ɓoyde natti ɗiɗi hayso waɗaka kalis no feewi ene heewi hokkoɓe hen idée ji moƴƴi ko minen puɗɗi idée o ni e nder to min puɗɗi idée o ɗo min dañci wallitoɓe miijoji kewɗi ko ɓuri noon ko hewde komin jiiɗi yimɓeɓe yo ballit o ɓe tournoɓe série fanta ko banggue financement kadi affaire o ne muusi no feewi so yeehi hamin gummima tan hamin jaaha dépense momin mbaɗoro ene teddi ene muusi amen kadi min ngala doole somin donkani kay hamin jiiɗi kamɓe yeeɓoɓe kala hen koɓe mbawi darde haɓe belti yooɓe ballit min minen zoɓe c'est ɗum ɗo so arti artat koye leñol he hay ɗum alhamdulillah maharo neɗɗo jiɗɗo hunde keddata ɗum tan sa yiɗi hunde sa woni geddo ɗum tan a wawa wonde kono aɗa ara galleji tigui jomumen guelma tawa an adduma hen tan ko yidde suude hen jomumen mbawa yiide ɗum ɗon mbawa famde ɗum ɗon cikatama ko fijiri nde wamma hen gara jomumen kollita ɗumen aɗa yiiɗi suude oɗo nokku calonma ha yor guelma hen buskilma hen ko haɗ noon aɗa yiiɗi a rewat hen tan wasata kadi so moƴƴo woni bisikki kalto bonɗo woni moƴƴo non non mais so banggue galleji ha hannde ɓe yiiɗi wiide yimɓe ɗum ɗo ko hunde ndomin ƴefti hamin jiiɗi wollodirde yimɓe foof galleji komin jaltita hen ko wona fijirde wona pendiyagal komin jiiɗi tan ko nokkuji ɓurɗi fewde ɗi hamin jiiɗi jaltin ɗumen hen siko minen koyamen koye ɗiɗo nokkuji min ɓuuri yidde yaltude yimɓe kadi yooɓe gandu somin gaare mabɓe min gardani mabɓe eɓe ɓuuri min garde mabɓe tan ko yidde jaltude e mabɓe fijjude e mabɓe alhamdulillah maaro ko wiyete ko so yimɓe ndendi junngo e famde tan koma ndenda jikkuji ndenda miijoji en nangodira ha tiiɗi ene jagga ha tiiɗi kadi so ronka yiiɗa fipto kadi ɗum waɗama fimde tinde te ko fimde kay ɓoyde so ronka noon hay aroɓe ɓe so gaari yo jokko hen mbasa ardude bonnande sabi bonnande nde kadi minen min ñaagay ɗum Allah yo jomum jilli hen min jiiɗi ko kala garowo hen en yiiɗi yaltude hen en yiiɗi tine tan yo ardu hen saabi Allah e nelaɗo muɗum kala garowo noon en anda so ari ardata hen ko bonande minen min cohlani noon minen min cohli ɗum garowo saabi Allah e nelaɗo muɗum o sabi minen komin renduɓe min koye liggade min jiiɗi ko ɓamtude ɗemgal ngal ɗo sabi komin fuurankoɓe goyre gonga komin fuurankoɓe haqqan hamin jiiɗi noon onon wonɓe caggal yiɗi ɓe gandon no gonni ɗon fuurankoɓe onon gonton ni minen ga koye tampere mawde min goni hamin jiiɗi darade hamin balla koyamen on noon haadi o mbawi ha o mbawi darade on balla koye mon jeccirɗe min ballon min c'est komin gonɗo ko findinde yimɓe foof sabi mi joui série fanta mo série fanta ene haali hen ko heewi série fanta ene yaltini hen ko heewi kadi série fanta mboɗo sikki kala jeeɓo ɗum yii question ngaji kewɗi gonɗi hen ɗi wadde noon onon wonɓe ɗon ɓe kala hen ko mbawɗon yiide hen e caɗele garannoje programme uji garannoji hamin jiiɗi ha hannde mbatton hen juuɗe moɗon banggue série fanta o eyyi min mbaɗami lancé yimɓe ko alhamdulillah par ce que ɗum ɗo fuɗɗirama seese mais hannde ene yaari doole kadi nomin puɗɗiri mi wiyama min jaata mi wiyama komin ɓoccode mi wiyama komin huuɗaɓe mi wiyama hamin jogui galleji komin joomiroɓe en tomin dewi ɗum ɗo est ce que mamin jaa yomin gaccu mais minen noon min darani ɓeɗon c'est que sa fuɗɗima ligguey ma rek a liggoto moom moƴƴo ko Allah andi bono kadi aussi ko Allah andi mais minen ɗum ɗo min jarani hen bonande mais lancé mo jimmi wadde yimɓe surtout ma ɗanniyankoɓe ɓe par ce que ɗanniyankoɓe hannde alhamdulillah eɗen keewi fuurankoɓe c'est que sen jiiɗi ni mbiyen ko fuurankoɓe ɓuuri hewde toon minen komin fuurankoɓe ƴella min jeeya min gonkoye wadde série fanta min mbaɗi premiére saison joni min goni koye deuxiéme saison hamin jaa ha troisiéme saison kono noon hamin jiiɗi onon yeeɓoɓe ne mbawa toon wallude min gari ɗum ɗo
charge o ene muusi ene tilli sabu somin ƴefti minen tan yaara ngari minen ƴellankoɓe joni somin pokiri hamin jaha hamin jouya alay sago hamin gonde artiseɓe mabɓe ko mamin nelan ɗumen gara so ngari ko ma ñaama ko ma jara seno koora kadi aussi pasuji munen ko ma doke mais wadde onon wawɓe darɓe surtout ma fuurankoɓe joguiɓe oɗon balla alhamdulillah oɗon balla mais mbiɗa sikki wonto ballal mon ɓurno yodde wonto ballal mon ɓurno yodde sigi minen komin fuurankoɓe komin cukalonto tan hamin jiiɗi darnade ngalloɗo ɗemgal no fewi tinne son mbawi dar ɗum jeccirɗe min caggal ɗum ɗo kam alhamdulillahi rabbil alamin Allah en gardi hen ha ɗo ay hamin mbaɗa remercier kadi séminaire par ce que sembe ko wuuro ngo ganduɗa hoore ma kadi mbiɗa sikki série Fanta ko premier série momin min mbaɗi e aduna onen kadi ndo min miijimo nde ko min mbi ko yomin jaltu ƴella seeɗa min jaaha e wuuro ngo ganduɗa hoore ma woɗɗani min amin jokkodiri munen min jaa toon min mbaɗi yo série o Allah waɗi haqqillaji amen gaddi semme min tawi toon kadi yimɓe amen moƴƴuɓe ɓe ganduɗa hoore ma kadi vraiment ko jeune uji no amen ni min jokkodiri munen ko artiste ɓe rewɓe e worɓe ha hande jaññini min galleji munen vraiment kadi yimmiraɓe kooli amen dokki min sukaɓe munen jiiɗa kadi e ummiɓe guure guure ɗe sa ƴeewi Fatim Samba ko Gassambiri on min mbaɗi démarré série Fanta sa ƴeewi biyeteɗo Fanta o woni ami woni ko wuuro munen woni Sinthiane Sinthiou Garba Maari woni ko wuuro munen anani Sinthiane aɗani woɓɓe ganduɗa hoore ma gummi ko guure munen ngari monsieur Guèye aɗani ummi ko Kanel ari ko Jolfoni mais ko ɗo e diwan he woni minen gondi e semme ɗo kadi min mbaɗa remercier monsieur Gon Kane onne kañum vraiment yañi min galle mumen galle mo jiitono to Ablaye woni ɗo ko galle monsieur Gon Kane min ngari min kalni ɗum wi ala caɗele gila nden ha joni koye galle mo juyete monsieur le maire Habib Thimbo hôtel mum waɗano vraiment kañumne kadi ɗo haalna rega wi ko ala probléme presque gila hôtel o waɗaka démarré gila nden udditini min fortuji ɗi ko ɓuuri tidde ko par ce que neɗɗo ma ari mum taw fuɗɗa e liggey taw mbiyamo luɓamo wiya nono mi watta ɗum kanko waɗi ɗum quoi e galle lamɓe galle maire Kanen kamɓe e galle gaydunaɓe e kala semmankoɓe ganduɗa hoore ma mbaɗiri hen participé ceerno lamen ɓeɗon foof hamin mbiya hamin jarno ɗumen hamin mbiya kadi vraiment yo woɓɓe mbattu hen juuɗe mumen no mbaɗ artiste ɓe wona minen tan won wonɓe diwan hen yo yimɓe ballodir soɓe gaare guure munen yoɓe nuɗɗe galleji ɗi par ce que ko juyete koye galleji ɓe ganduɗa hoore ma kadi hande ko artiste ɓe yo vraiment mbattu haqqille e ko mbaɗɗata ko par ce que mbatten ko ala cakan ka woppat galle mon goppa debbo ma goppa yumma goppa bamma jaahaɗa waɗoya hunde ko mbatta ko noon vraiment hay sa dañani hen jawdi dañi hen teddugal dañi hen kadi gartam leñol ma mbasa wadde kadi kene yimɓe ne jellira leñol ma eyi ko ɗum ɗon rek mbiyano en jafnima yimɓe so tawi wonko jii hen ko mbaɗɗen ko ganduɗa hoore ma yaadani e ko leñol ngol yiɗi ko yoɓe e jafnimaɓe so kadi wonkoɓe jii hen ko ganduɗa hoore ma ko feewi yoɓe gandu ko enen foof ndinni par ce que min jibina koye leñol he soɓe jii hen kadi ko foti ɓeydede yo mbaɗ commentaire uji mabɓe vraiment ɓe dokka min ɗiɗon conseil min mbatta hen e ko min jogui ko ay banggue kadi ballal ngal ma toon kadi emin mbi bandiraɓe yo mbattu hen haqqille par ce que ko juuɗe mabɓe mbawi nawde ɓe gueɗe ɗe yeeso ɗum noon on jarama mbatton haqqille kadi e saison 3 nena ara samedi oɗo inchallahu rabbi so ari saison 2 en jettaki saison 3 sen inchallahu rabbi min gaare saison 3 eyyi ɗum ɗon fof firtata tan sen mbi saison 3 eɗen jiiɗi aroyde saison 3 mais wallata ɗum ko ballal mon e darde mon ɗum yettinta en saison 3 eyyi ɗum noon hamin jarno kadi toujours hamin mbi hamin jarno oɗon suka ƴellanke mo ganduɗa hoore ma waɗi min permettre wadde saison 2 inde makko haaltaki ko ɓuura yidde ɗum mais ko kanko waɗi saison 2 o
ko jawdi makko itte poste makko o hokki min ko hen hirande botari e kasari fof waɗa vraiment hamin jarno mum yo Allah ɓeydan mo ha heewa ɗum noon on jarama mbaɗe suivre saison 2 série fantastique bandiraɓe e goɗɗum holko saabi minen nalankoɓe hamin mbiye ɓoccoɗe nene jaa saabu nalanke won sifa foti jogade ha wasa wiyede ɓoccode nena ɓen nalankoɓe no joguiɓe oɗo sifa ko kamɓe tagui nalankoɓe mbiya ɓoccode saɗa yaaha andu ɗo paɗa andu to jaaɗa nalanke jeeya jaam ñalli jaam hiiri nalanke jeeya yangue inde janayse ala nalanke jeeyi ko arde ɗo nodda nalanke jeeyi ko ɗo jarata ɗo ko holko woni toon kono wona mbiɗa yiiɗi yaade ƴella tan mi wiye il faut min ƴellankoɓe mi ara e mabɓe min mbaɗa naggam ta naggam o ala dalilu e on saaha mbasen addude ɗon ko fayidini ƴellankoɓe mbiyen ɓoccoɗe gaari ɗo mbaɗini mbattini nde tawno ko enen pewji ɓoccogagal gaari ƴella eɗen mbasi o nalankoɓe ɓe jehen ko dari ko waɗi fayida janggo mbasen wiyede ɓoccoɗe nena sa yi tan a joofama wonko woni toon kada joofore enenne pour daɗen e ɓoccogagal ngal en goppan gueɗe ɓoccode sen goppi gueɗe ɓoccode e on saaha hay goto jofora ko yen ɓoccode nena nde tawno sa yi ɓala tan a dogata peroɗa kono so tawi aɗani funni woni aɗa wawi furda ɗum ɓenno are wanno kurɗa ɗum ɗo woni wasam min e nalankoɓe ɓe yen tinno seɗen dimmo en dimmo ko waɗi dalil ko waɗi fayida nalanke foti ko yontede daragal foti ko leerde sa wi ka daragal leñol an poɗɗa ko leerde ko tiime ma fof yiiɗ kono ka daragal puɗɗugal hayso nde tiime ma laftinta ɗum moƴƴani enen nalankoɓe ɓe poɗɗen ko andude ko jaɓɓaten ko tawa jiiɗe fof no wawi jembude